Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof caggal nde min calmini mon min juurima min juuri on min jarni on ko wiide on tan bisimilla mon ɗum noon tan roɓindu jayndeli mon oɗon gonda hen e bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussa Amadou Moussa bisimilla ma bani mba Aissata Ndiaye jamwale ma jamwale mon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama e inde on manama e jettode on bismama kadi oɗo subaka hande moƴƴo malaɗo subaka mo ganduɗa o ma en kal hen ko yewti koye roɓino jayndeji ko noonne kadi e hono no mbirta ɗum ni fait divers no mbiyata ɗum fait divers walla mbiyen gueɗe rendo voilà ko konngol Aissata Ndiaye hande kutortoɗen gueɗe rendo ɗum ɗon noon hande jayde ɗi Aissata Ndiaye ne wayno garti e lancement woni golle ɗe ganduɗa ɗe ko bus mo ganduɗa o ko ɓurɗo yawde tawi noon ko paɗo toon to Dakar manam lancement o waɗa hanki ko toon to Guédiawaye ko noon kadi de arti e guittogol o mo ganduɗa o ko Moustapha Diakhaté noon tigi men gar hen e roɓindu jayndeli meɗen joni so Allahu lamdo jaaɓi wadde noon Amadou en puɗɗorto e Le Soleil tigi ko jayde gendire ko kayre gultirten hande ko yewti ko e roɓindo jayndeji men ɗo e Pindi TV jayde noon wi ko Macky Sall tan e ko yewti ko e on ɗon lancement woni golle bus rapide transit manam tawi noon ko hanki toon to Guédiawaye kanko noon mawɗo leydi ndi suuten Konngudi o holiti wonde yidde makko tan joni o ko wayno yonude Dakar ha laaɓatere ha tengti noon to banggue mbadi muɗum tawi koto banggue joni o mbiyen ko fate banggue gueɗe joɗɗe tigi e ko yewti e wuro lamorgo ngo hono Dakar Times nden ɗon jayde arti ko yewti ko e konngudi mawɗo leydi ndi caggal nde o hurmiti puɗɗogol ɗen ɗon golle on ɗon bus mo ganduɗa noddirte ko BRT ɗum ɗon noon o holiti wonde yidde makko tan joni o ene wayno ko maade Dakar e ko yewti ko yaaha garta muɗum e golle muɗum mantiniɗo no fewi tawi Dakar ina yiito mbadi muɗum to banggue ƴe mbiyen darɗe tigui e ko yewti ko e mbadi wandi fayida ko konngudi makko kewɗi ina tawe e page 1 e jayde wiitede e Dakar Times quotidien le quotidien nden ɗon jayde wayli sawru mbaggunde arti ko kalɗen ko joni ko yewti ko e diwgol mo ganduɗa o ko Moustapha Diakhaté ɗum ɗon noon ne wayno ko kanko on ɗon tigui e président Macky Sall ɓe cerdi joɓari kono noon tan haɗata tigui kanko mo ganduɗa o ko Moustapha Diakhaté o waɗi foof ko yettude hooreji leydi ndi e wiide makko kay caggal nde on ɗon ne wayno dartini tigui jaadigal mabɓe ko noonne kadi o yetti on no fewi caggal kay nde ɓe gollodiri e nder landa biteɗo APR ene tawe e hello joyi e jayde witede quotidien le quotidien Vox Populi nden ɗon jayde ko hen tigui arti nde arti noon koko yewti koye haaɗide gam haalde eko fate banggue 3e mandat nde holiti noon wonde ko Macky Sall tan hoto leydi ndi oɗo saaha ne wayno waɗi tigui ko fate banggue mbiyen ko mbiyata ha joni dictature e ko yewti on ɗon fannu deƴƴa malla jaaha ko yewti ko e on ɗon hono 3e mandat jayde noon wi ne wayno ko caggal tan Sori Kaba Moustapha Diakhaté joni o kañumne kadi ene wayno riddama ittama e nder landa APR jayde tribune nden jayde arti ko yewti ko e diddugol gonɗon mo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté ministre conseiller ɗum ɗon noon jayde wi ko 3e mandat kadi ne wayno reggini Moustapha Diakhaté caggal Sori Kaba kanko e hoore makko kadi gonnoɗo jagorɗo disdirteɗo hono ministre conseiller kankone kadi joni o ittama e jonde makko Walf Quotidien nden jaydi arti ko e doole ɗe ganduɗa hono mawɗo leydi ndi ne jogui oɗo saaha kono ne kadi e gandiraɗo guittogol e wiide jayde nde ɗum ɗon noon jayde waɗi ko namdal joni o holto fayi laamu ngu Moustapha Diakhaté noon kañumne kadi joni o jeyama tan eɓe 3e mandat itti tigui e jonde muɗum ene tawe e page 3 e jayde witede Walf Quotidien kono ɗum ko jayde tacci keeri fayi toon to leydi Mali caggal kay mbiyen nde kulhuli joga toon ha tengti e wargo fodde yimɓe jeeɗiɗo e nder tan yontere wotere ɓe ganduɗa noon ko biteɗo ha joni professeur Issa Ndiaye joni o tuumi tan ko laamu leydi France kam e fedde gotago windere nde hono loni e ko yewti ko e ngakkere nden ka teskade toon to leydi Mali Sud Quotidien nden jayde ari ko e gulali e luukali gonɗi e yirlade e nder 3e mandat Macky Sall wiide jayde joni o ene wayno kadi yaltini ko yewti ko e losol kesol e wiide jayde ɗum ɗon noon ko caggal Sori Kaba omo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté woni ministre conseiller ittama e jonde muɗum Rewmi nden jayde ko hen tigui arti gam 3e mandat ne wayno kadi yooɓimi walla mbiyen e dirtini kadi neɗɗo goɗɗo jayde noon wi ne wayno ko Macky
ne wayno ittiti ko ganduɗa ko Moustapha Diakhaté ne wayno photo mabɓe noon ina tawe tigui e jayde witende Rewmi Quotidien kono ɗum ko noon kulhulene jogaɗo e Dakar e banlieue muɗum woni e leɗɗe tappe majiji Dakar holtam noon wonde kay joni jono ko saysayeɓe walla mbiyen ko yimɓe waɗa boniyankoɓe tigui teska eɗen leɗɗe tawi ko leɗɗe banlieue ko noonne kadi ɓe ganduɗa ɓe joni jono ko rewɓe yeyoɓe koye munen ina tawe e page 3 e jani witende Rewmi Quotidien jayde stade ko nden guddirten e ko yewti ko e robindo jayndeji men oɗo subaka hande jayde noon ne wayno waɗi ko natal o mo ganduɗa o ko Alioune Cissé keblinowo kippuguendijo leydi men Sénégal mawɗo o ɗum ɗon noon kanko Alioune Cissé maw gam tigui heblanade ko yewti ko e potiral leydi men Sénégal e dowla Congo kam e dowla Estonie ɗum ɗon noon koko yewti ko e CAN éliminatoire CAN 2021 kan ɗo waɗe toon to dowla Cameroun saabima noon kanko Alioune Cissé maw tan huccodire e jayndiyankoɓe ñande alkamisa paɗo so gueno haaji kono ɗum ko noon photo goɗɗo gonɗo e jayde witende stade ko Sadio Mané kanko noon Sadio Mané oɗo saaha tan hollitama ko yewti ko e hono ballon d'or africain ɗo hen e dongre men Afrique hollitama noon joni joni tan kanko tan fitti ha laaɓi ceer ko yewti ko e ngal ɗon poɗodiral goɗɗo taweteɗo e nder jayde stade ko Cristiano Ronaldo jayde noon arti wonde o holliti wonde o ɓayyini secret makko woni doole makko ha saabi kay joni joni omo ɓoyde carrière guddirten ko yewti nden noon jayde e ko yewti on ɗon fannu ko ɓiɗɗo Sénégal najo biyeteɗo Souleymane Faye mo ganduɗa ko pettomo yettaki duuɓi sappo e jeeɗiɗi taweteɗo o saha toon to Brésil e kippoguendijo U17 hollitam noon wonde ko suka mantiniɗo joguiɗo avenir e football africain ha tengti ɗo e leydi men Sénégal gasi ha laaɓi ceer Aissa non tigui Amadou ine anda banggal football kam darde Sénégal jogui hen wona tan e Afrique kono e aduna wo foof kala ɗo jaaɗamo da tawat ɗon ɓiɗɗo Sénégal ene woni toon te darde mo ɓeɗal ne mantini ene mantini en tout cas surtout aɗa andi oɗo coupe du monde U17 gonɗo yaha toon to Brésil eɗen gandi heccanke Sénégal fittidanno match muɗum gadano kadi ko ngol waɗi lawol gadnol koɓe gaño on ɗon match ko wiyete match historique hakkunoɓe dowlaji dentuɗi kadi ko score baɗɗo fayida woni 4 buts à 1 noon tigui match baɗɗo fayida wonno elle kamɓe États-Unis wonno ko kamɓe États-Unis gonno effectivement wadde noon Amadou en garatane ɗum ko ganduɗa woni gueɗe rendo meɗen walla fait divers hande noon fait divers ha to Nioro yehani on toon to Nioro noon cukalel ganduɗa dañi tan ko duuɓi tati rawandu noon gatno caggal nde ganduɗa rawandu ɗo heeɓiguel ɗo cukalel ha waɗi ɗum ɗeɗo golle noon ɗum noon dañno ko balɗe 6 lewru octobre guel ɗon cukalel noon wattidi ko wasde fittandu muɗum caggal nde ganduɗa no gañen ndeli ɗi ganduɗa rawandu gattino ɗum e nogase jeegom e samedi oɗo ɓennuɗo nden cukalel ngel wattidi wasde fittandu muɗum toon to hôpital mo Nioro kanko cukalel ngel noon bammo ko heedi ko toon to Casamance ko gendarme ko toon tan liggoto ɗum noon woni ko ganduɗa Amadou Moussi ha saabi kamɓe hoɗɓe toon ɓe ɗiɗon saraji ɓe mbi dawade dardartoji ɗiɗon banggueji ne heewi ɓe jiiɗi ko wallitede no ɗiɗon dawade tan mbaɗira ha itte toon walla totte ko ganduɗa ɗon ɓe ndewata ɓe mbasa pittali mabɓe Amadou Aissata ko hunde ganduɗa nde ko adi foof ko hunde yurminide kadi ko hunde hamnide par ce que aɗa andi rawandu so yeehi ha sayama hankkide ni ene hulɓini surtout kadi so woni e nokku so woni e wuuro kadi sukaɓe ko yahoɓe ene garta haysin tawi woni ko mawɓe ko hunde hulɓinide donc mbiɗa sikki ndenka kane foti ɓeydede no fewi kadi dawadi ganduɗa jeehi ha ceyama hankkide ni ene ponno ƴewnede peeje woni soit ko nanguede mbaɗa en nokku mo ganduɗa ko nokku kiɗiɗo walla ni mbaɗen no wowi waɗede kala e saaha rawanu so sayama hankkadi ni foti tan ko warede woto lorde vraiment jibinande wonde toon nde woni hono ɗum ɗo ɗum noon kadi ha tengti bawiraɗo ɗo kadi aussi ko dariɗo woni koye laamu mbiɗa sikki ɗum noon kadi peeje goɗɗe ma ƴette hen gam ɗum ɗon kadi wawa wasa wadde hono ko wattuno walla mbiyen ko wanno woto wattude saabu vraiment guelɗo cuuɗe ngal ganduɗa ko duuɓi tati tan jogui ala ko andi rawandu kadi aussi yande muɗum gata ɗum ha seere fittande muɗum ko hunde ganduɗa nde vraiment ene hulɓini ko noon tigui hollata tan ko Amadou ko ummade tan guila a heɓtaka neɗɗo kala ko woni wawi wonde
ko an e hoore ma yawata ummade e sabu yimɓe ɓe hande ina koybini wonko ganda jarani hoybinde sabu ko wayno dawaɗi ganda cellani koko ceeya moƴƴani kala mo ngati addantu ɗum rafi walla hayni ɓandu muɗum so cukalel ɓaɗimo ɗum ne wawi addande ɗum rafi mo ganda hay goto anda walla ni ulluɗɗi Amadou ko ganda aɗani yimɓe ni kiwi hoddude e ullude ko way noon tene adda rafiji wonduɓe e asma ulludi ɓeydata ko rafiji mumen ɗum ɗon foof ina foti ƴewtede no fewi kono yimɓe ɓe ni kewi wondude dawade e leegal ƴetta sawru beddoɗa doga fayoto doga tawa oɗon mbawno ummade hen guila musiba yettaki taw Amadou rawandu ko kullel walla mbiyen ko tagore e gotel e tagore guila Allah tagui ganduɗa kadi ne ɓatti yimɓe enen noon eɗen jogui probléme goto nde tawno daraten ko wonɓe ɓe caggal leydi manam wurɓe to en wurduɓe dawaɗi munen no mbayi ɓattade ni enen mbiyen eɗen ñembo hon ɗum hande o sa daari e nder leydi Sénégal ha tengti guure mawɗe ko wayno Dakar e guure mbaɗi noon goto foof so nehani rawandu ɓaddi ɗum ne ɓuuco ɗum ne fijje mum ne jalda e mum tan wiite mataw ko finani walla wonani haydara ɗum ɗon noon hunde foof en jogui ɗo handi enen kanduɗen koye neede ko wayno baali en beyi en walla ni ha e nayyi en gueɗe mbaɗi noon gueɗe ganduɗa ko mumante on Allah kutorte kon tawi bonnata hen sahaji kono so tawi ko rawandu ganduɗa ndu kañum so welama ne andi jomum so mettama aussi anda jomum walla hen sahaji so welama bonna so welama kadi aussi waɗa ko hay goto famata e nder galle ma e caggal galle ɗum ɗon mbiɗa sikki rentade ɗum ɗon ko hunde wonde fayida yimɓe mbawa kadi aussi dadde e gueɗe bone rawandu saabu bone muɗum famɗani noon tigui Amadou te kadi aɗa andi neede ko wayno dawadi wonko yaadi saabu rawandu e ullude ko e wonde foof foti ko nawede vétérinaire ina ƴeewa ɗum e saaha foof ɗum noon koko ganduɗa koko foti saaha foof ya naw rawandu ma walla ulludu ma ƴewte beele ala rafi walla ko way noon kono enen en ngala ɗiɗon aadaji ɗum noon wonno komin gaddannomo e Robindu Jayndeli moɗon ko tottude on tan aadi saaha goɗɗo so Allahu lamdo jaaɓi walla mbiyen janggo heɗenno en e banggal caméra o Ndeye Fatou e ballal Thiat Bou Walo Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anne addannomon Robindu Jayndeli moɗon.